Yamde jeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere ko jamɗe ɗiɗi pawi hen to Paris la France. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗi kabruji subaka ɗi to Burkina Faso gila ɓayyinago e yontere yawtude nde ko fewti e eɓɓoore libal laamu andina ko nandi e luural no teska e nder kono ngu e wiide taskotoɓe caggal deƴƴere yitene nde ina suuɗi toon luural joytingal e no haɓugol kulyankako woni e yarude ni e nder leydi ndi ardiɓe kawtal pelle politique Diomaye président ɗo e Sénégal kawri ngam wadde tongol golle hitande e laamu Bassirou Diomaye Faye e hoorejo mum jagorɗo Ousmane Sonko e on saaha noon ɓe ñiŋi darde ko ɓuri hewde e lundugo ɓe noddi nde fof en nottoto noddago ngo hoorejo leydi ndi noddi ñande 27 lewru joyi ɓuru fandu darade men jaato leydi France balɗe tati caggal wargo ɓiɗɗo Mali Aboubacar Cissé e nder juma hanki hoorejo France Emmanuel Macron holli metti muɗum e ngal baɗal e on saaha noon landaji nanoɗi mbaɗi seppo ngam hollude wasgol maɓɓe yaadude e l'islam ina tooñe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde duniyaru on calminama to gonɗon eno gonirɗon e duniyaru ndu no mbiruɗen joni e gardinidi toon to Burkina Faso gila ɓayinago e yontere yawtude nde ko fewti e eɓɓore libal laamu andina ko nandi e luural no teska e nder kono ngu e widi noon taskotoɓe caggal deƴƴere nde yimɓeɓe jiyata ina suuɗi luural joytingal e no haɓugol kulyankako woni yarude ni e nder wertago Burkina Faso officeɓe kono leydi ndi hannoɓe tawtorede batuto yillirde kono ngu notaki gon noddago Abdoulaye Diallo no artanen hen jonde fotnode waɗede talata adonde dirtinede alarba ha joni ndi waɗaka humpiti woɗɓe anduɓe fimumɓe RFI jokkodiri to banggue goɗɗo o won e yimɓe ɓattiɓe galle lamorɗo Mogona Ba teskima ya garta yimɓe ɓorniɓe comci konu e rewɓe konunkoɓe siwirɓe lanɗo mosinkoɓe mo Wagadugu na andira darde koyɗe jamma tuma leydi ndi wondi e caɗele ko wan o alhaali kadi teska e alkamisa to galle lamorɗo leydi ndi e nder batu jagorɓe e wiide hoɗɓe Wagadugu hewɓe no wodi bareji yilotori nden nokkure ado batu ngunno jofde e kadi hélicoptère uji kono no yiye e nokku he laaɓi hewɗi kadi hanki alerte hoɗɓe e nder nokkure holliti en wonde otoji ɗiɗi gondi e jimandi no dari yeeso daka kono général Babassi to funnage lamorgo go e nder gonka ka walidiɓe laamu faddiw ngu noddi seppo alarba ngam hollude wondigal maɓɓe e capitaine Ibrahima Traoré wonande yoɓɓimɓe ngal moɓodiral ko ñingde natgol leyɗe tubakoɓe e jabtade konngudi cakkitiri ɗi général Michael Langley gardiɗo kono Amérique wonande Afrique mo ganduɗa e fuɗɗode ndu lewru tuumi laamu ngu e hutorade kanŋe leydi ndi Abdoulaye Diallo toon to Mali sukaɓe jeeyaɓe pelle société civile kame ardiɓe dawru ndenti to Bamako ngam hollude darde maɓɓe e kuuli démocratie no woni e laƴirde ni e nder ɗum noon ɓe jaltini ɓayyinago ɗaɓɓade ruttade e dosgal leydi ndi kono kadi e ñingdi ko fati e fusde landaji dawruɗi e wiide Mokhtar Sy ko hoorejo fedde wiitene mouvement génération engagé tawande pelle société civile sukaɓe ɓe ne kaani darade ngam daranade ndimagu leydi Mali en keɗotombo Le respect de la pluralité hormade kewal e ndimagu ko kuulal ɗosgal leydi ɗum wona tan ko fawi dow landaji politique walla pelle société civile en ko ɗum hakke ko ɓiɓɓe leydi ndi wonande dawriyankoɓe e pelle société civile en fandare men ko rende ɓi leydi Mali e ko ɓuri ɗum fof daranade ɗosgal leydi Mali eɗen nodda hormade ɗosgal leydi ndi e tabitinde ndimaku fedde e moɓodiral ngal ɗosgal leydi ndi lelni eɗen poti gollude ngam suuleɓe hetta laamu ngu ngam newnude deƴere ɓurde mawnude nder leydi ndi ɓanñinago amen nanama no fewi e nder waktuji seeɗa tan si en kawri hande sabu ko hunde timmude eɗen nodda sukaɓe Mali fof nde ɓe keɗoto men e tawde men e yidde men darnude Mali e laawol sariya nunɗal e ɓamtare ko ɗum tan rien d'autre que ça.